wal amali bi bila hakkilango numgo dow ko jippina nder maare hurugo kiitaji maare wa takhalluqu bi akhlaqi gikkiɗonorago be gikkuji maare o wi faman faala dalik ko moyjo heenitori be huunjago wodgo sawtu dillan musabagaji ya heɓa ceede mushkila alqurra ya ihwani wala yubali hal huwa mubtadi aw laysa mubtadi'an wala ko yalimo goɗɗo biɗana o goɗɗo biɗa bal kanko am o welna sawtu ɓe kocamo gallo ɓe kocamo haya gallo o gaña haɗo hada mawjud kathir ihwani e mbi goɗo ɗo janga qur'an wala ɓurannomo jangugo a wuro man fu sawtu makko tajidu yahliq lihata sabahan wa masaan laban wakkude mako fajira ɓe jemma tajidu yajlis ma ahli lbida yimɓe biɗa mayite waɗi ha maɓɓe o yano jangana ɓe alquran yimɓe biɗa ɗon maɓɓita ijtima ɗon maɓɓita mawlud yaqra lahum alquran kanka oɗo be yimɓe fof gam kanka o goɗo qur'an o goɗɗo qur'an alquran ma kulli nas hada mawjude ya ihwani wa hada wabal wa hadi baliya ɗum albalawol mangol kanjum ɗum cheikh sappoto ha ɗo qur'an jippinaka goɗɗo hunjode tan wo'ina sawtu be mare na dalla ɗo qur'an jippinira qur'an jippinirama gam ha nde faame nde hutinire nde hunje liyaddabbaru ayati kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyaddabbaru ayati mo ɓe manata ɗo na kunjiɗo kutiniranɗo qur'an ɓe manata ɗe lakin indana al an taghayyara al amr hamin bo jotta kuje an gayritake nda modibbojo o andi dina labka o wujaki qur'an yimɓe jata mako ma manatamo ma nanata ala mako ma ardintamo ma o bo koko andi leggal mare tan wala sunna ha mum koko yaali ɗum ɗo yiilo banni tan goni tan kañum kam yimɓe kanko nananta kanko ardinta kanko dokkata julurde ɓe gartiri ɓe mbiya yo julurde ka arda o kamna je wela sawtu en man qala anna hada huwa almatlub min alquran goɗɗo kam ma wiya julgo alkaweje ɗo kita fattude maɓɓe o dilla fattude feere ɗe o wiyanaga ma fattude feere ɗo sawtu ma ko man belɗum welgo sawtu an julnete na tadabburu kalamillah wal amali bi famgo boliɗe allah hunjagode famaɗe hutinira ɗe nasta nder ɓernde ma ni ka oɗo janga qur'an a weltinortako be mum sam o bo to ɗo janga aɗo weltinoro be mum mada faalti ya ihwani kanjum cheikh mashayikhna alkibar ɓe ɗon gasso yimɓe attaɓe saudia suumaye ɗo woodi aybeji ɗon gaɗa ɓe mbi yimɓe mere noon kita quartier ji maɓɓe ɓe dilla pattule feere ɓe mbiya ɓe juulo e alkaweji ha toon ɗon a woodi yimɓe ɓe importi daaɗe belle hana yimɓe gaɗa bani yimɓe no ummortoɗo acca juurde a fattude moɗon a senditita julɓe na ni kan liman man kam hakke ma ko wala dow mono noon na oɗo juula noon juule fuu to suuma e waɗi mbiya kanko sawtu ma ko wela من قال هذا لا ينبغي أن يكون المسلم على هذا هاني جول من غنا دوباني كده فيره بوهاني جولا هاني جانغو جولا هاني فبي جانغو جولا ودو يلو تنتفا حسن الصوت كانغو كم نعم جانغو غني ولنو صوت بمار مطلوب لكن ليس كما نحن اليوم نابن نغنن هاندي دو كم مهم لكن الأهم العمل به وتدبره فم غني هورغو بماري ينبغي يمبي دارتو ياكي جمودum ha irin masalaji ban don der yimbe yitbe bocago yitbe nangtago yitbe imanago do tawa to suma e wadini ayatabe a julurde mabbe je be julata dum sama ayatabe sam be hujja e biya kay mallum do ancien be biya ona boyima mallum en man do jangirde ma e ma welabe biya way hum alladhina yaqra'un ka qira'ati rasulillah sallallahu kambe ben jangata ba annabi be janganno an ka adilla yimbe besdan be ma be do besda karfe jema in hadi ziyada lam takun ma'rufa inda salaf do abesdi salaf en andano ba salaf en kam inna andi inna alladhina amanu wa amilus nallito ben basga janga ibn uthaymin al-mawti bi mawber yaqrauna qira'a alhamdulillah tayyiba wala takalluf wala deftina ko wala goddo man لكن تجد من الناس من يزيد ويرفع وينزل ويخصف بنتا ورتا ويلتا هذه ليست قراءة السلف تنجن دي السلف هذه قراءة دخيلة تنجن دي نستون دي ولا نبويما كيرندن ودي يمبي شغلناكي هوروغو بالقرآن كاي كينيا دو كاي تاندي من ويلي
ko jangaɗo ni woni aman ni manaman warata la yuhimmum hada ɗo la yuhimmum abadan wallah ɓe kimmiɗonorta ko ɓe ko wari min alhikmati fi ma tuliya min alquran kanjum jotta ko haala moccugo ɗo ay ɓeji cankiɗi nder ton goɗɗo to a moccimo ɗo yimɓe ndeƴƴitirta be ko moccuɗa ɓiya moccamo ayatal kursi qulwa falaki nasi ɗo noon rewɓe ma yimɓe mbiya kay wattako mallum ɗo wuro fuu ha ma ko yaada e kanko gana ayatal kursi ma no jangadana to ɗume ɓe nuɗɗinta goɗɗo man kanko ɓe nuɗɗini ɓe nasti nder ɓernde na ayaji kanko ɗo to ɓe jaari goɗɗo maɓɓe a ton ni ngam ɓe ɗon giɗi ɓe mata bana dama waɗi ngam goɗɗo man ɗo yataqiduna fi ɓe ɗon gaɗi itigadu a zati mako kanko walaysa fima yaqra na ko ha o jangata kanko eda non kam alhamdu qul allahu ahad hakada kullu muslimun yaqra'unaha e ko waɗi nafiyaɗo nafayaɗo man qala laka anna hadha wali min awliya illah wa anna haulai laysu bi awliya illah to ɗo fu nder fahamuji bonniɗi ha lawol nango boliɗe allah ɓe jangugo boliɗe allah fatajid bamiɗen nder julɓe ɓe tammo bana sottugo ha julurɗe ɗe ɓe juulata dilla babe feere egga dilla gallo yazunnuna anna hada amran kana alayhi salaf na banni ya ihwani liman juulanta en ha julurde gonnen ka en pat meɗen eggi en dilli en accimo ɓe yimɓe tato belɗum na hada jayid hada shukrun linnima hada tirafun lahu biljamil la abadan wallah bal tafriqu lilmuslimin sendit wagulu ɓe fantinare ha to kam yimɓe ja kewa maɓɓa laaɓi illana julɓe alaysa kadhalika ya ihwani hada la yanbaghi an nakuna ala sunna yanbaghi an nakuna ala ma kana alayhi salaf wo'ingo sawtu ɓe quran matlub jangugo ɓe laɓɗum matlub amma kiitaji kesƴitinaɗi ha ande tajwid ɗi ngala ha dina kanje kam wat qalqala wat gunna suɗndeɗo wurtin ɓamtude فوت جيغو فوت سابويني هذا غير موجود هذا أحدثها الناس ما كان السلف يعرفون هذا سلف أندادهم اهتموا بما كان عليه سلفكم كنجم جتا دودي بسنكتي توين دونغون دي بيغودو جانغامي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا انبياء ويلا قرآن ويلا بيبي إن الذي بيبي يا بلو هذه قراءة هذا ليس القراءة هذا غناء هذه ليس القراءة يا إخواني هذه خارجة عن قراءة الصحابة رضوان الله عليهم ها جنگ نصاب ونجنگتا وقلت كاي قلت آياج سبو هاوتتا هذا لا يمكن يا إخوان آياج رو هاوتانون لا ما أعرف السلف هذا والله النبي جو كان يقف على رأس كل آية نعم هكذا كان قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم قراءة سهلة قراءة ميسرة ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ينبغي يا إخواني أن نستشعر هذا الدين وأن نكون على ما كان عليه سلفنا سي بنتر بوتوم دو كانجum waswe do wasoto do ngam modi be do be andi jur'ay beji do cankiti yimbe feere do tammo boddum be labbititta lakin fil haqiqa be celi be do besda ko wala nder kulni dum tagunani onon fu on nanbe yimbe be totobe ya ande bangude ngernan be tajwid kam dabbita dum ngernugo besda ha majum kanji woni kada dum e mbiya hande kam nder julurde to en bi komo jangal hamduwa do ka wodi gurtotodo bo be mbiya bani fi nas yaqulun hada e mbiya boyima do tajwid wala jotta tajwid wari do ase boyima en pade nanda jangugo kan noy nanda jangugo bo seyda tajwid wari andude jangugo kayfa hada ya ikhwani yo don der yimbe nguluwudo bani e mbiya na liman en juranda jangugo alhamdu kayfa ya ikhwan hada limadha nukhawwin an-nas ko wadi bo ngam be jangata be kiitaji gaddani do be mbi fooda wadangunna suuda har fere wonde nga'ino ha wonde wada takallufji do be mbi kanjum tawadum alhali bona kanjum won tawadum kanjum kam jangobe be ngala fiqhugo kambe ben desdi dum
nassini ɗum nder dina ko waɗi ngam ɓe giɗaɗe ngam qurra ɓoyma fuqaha jotta bo qurra maɗa mujarrad qira'a kanjum goto nder modiɓɓe saabo en mbi ɓoyma kam kathirun fuqahaukum wa qalilun qurra'ukum wa khutaba'ukum hande bo qalilun fuqahaukum wa kathirun qurra'ukum walana bani mbiya wuro ɗo kay min ɗon mari hujiɓe quran hujiɓe ujunere min mari hujiɓe million re min mari yazunnuna anna hadha huwa al aham laysa hadha huwa al aham dalla man tawata yimɓe bid'a nder alamaji maɓɓe suglanago ɓe hujago duna fahmi duna tadabburi naam ɓe koca hujiɓe man bo ɓe ɗon giilo pilda ɓe maɓɓe kay ɓinguel ɗo duuɓi sappo hafizul lil qur'an duuɓi jeetati hafizul lil qur'an gañi ha ɗo gañi laysa l amra hakada ya ihwani goɗɗo kam kuujiɗo pamɗo diina annduɗo sunna hanko woni mane amma ngam o hunjake kana jotta o fuɗɗi hanko kana o teddintake mata on huwa ala tariq lissabat hani o janga o faama o anda boliɗe ɗe o hunji ɗo naam o hunjake kam o waɗi fuɗɗam kam amma nata o haala haɗon kam ngam o hunjake nde tan non ardinen mo wala yumkin dalila man jotta nder ko sankiti ɗo nder alamaji dillugo modiɓɓe ngam dillugo modiɓɓe ɗo mari qualité ɗiɗi dillugo maɓɓe balɗe maɓɓe timma allah hoca ɓe ɓe sottago maɓɓe ɓe kaɗa ɓe nastugo julurde ɓe kaɗa modiɓɓe sunna wasingo ɓe kaɗa modiɓɓe sunna jangingo yimɓe a julurde ɗo none ɗiɗi nder none nangugo andal ɓe keɓina yimɓe fewre ɓe keɓina yimɓe biɗa ɓe ardago julurɗe ɓe hutbugo ɓe jangugo alquran ɓe paddo yimɓe sunna ɓe paddu anduɓe andal lamgal hada min babi dhahabi ulama lutta ɓawo man ɗo yimɓe rayu yaqisuna bi mada yaqisuna bi ara'ihim o jangan dane welde amma o anda dina labka o anda ko allah haɗi o anda ko allah umri déjà ɓe ardinimo to ɓe ƴamimo ni o wiya rayu mako noon ngam o warti o modibbo o jangata ko timmi nde o ardake kam o metata jangugo kam o anda bida o anda sunna yo albalawol ɗo o wi ngol ɗo sankiti hani ɓiɓɓe adama en kuujo deftere allah mbo'ina jangugo nde laɓɓina ɗemɗe muɗum be maare kawta ɓe famgo nde hutinirgo nde gikkiɗinorago ɓe gikkuji maare kanjum woni kiitaji garɗi a deftere man yimɓe jogoɗi kutinira kiita man e on mo waɗay banni la yutabaru min ahli lquran o limtatake nder yimɓe deftere allah amma alladi yatakhallaq bilquran wa yata'addab bi adabi on gikkiɗinortoɗo ɓe deftere allah o ɓe netiji garɗi a deftere allah fa huwa min ahli lquran oɗon limte nder yimɓe qur'an na haala ɗo woni kimmiɗinika haala ragare haka jangeten ka o wi jotta o wi gikkiɗinoriɗo ɓe deftere allah marɗo neti be maare hutiniranɗo ɓe kiita maare kanko woni nder yimɓe qur'an walaw kana amiyan ko amminkejo nder yimɓe non ammi o wara o juula o lismito ɓe sunnaji o lismito ɓe na hujaki deftere kam na o modibbo bo yo huwa min ahli lquran cheikh wi walaw kana ammiyan yani jahilan kona o janguɗo to oɗon lismiti ɓe dina allah ɗo huwa min ahli lquran janguɗo kuujiɗo mo lismitaki ɓe dina allah laysa min ahli lquran haalawol ɗo ngol nafanen ta yimɓe biɗa ngara carga en kay minin ɗo min goodi huffas saare je tahfisul qur'an ɗo laabi yimɓe bid'a je sargugo yimɓe ha gure to ɓe ngari fuu gal hifzul qur'an ɓe gardata ɓe nasta gure ka ya wuro ɗo ka ko waɗi ka hifzul qur'an yimɓe dikka gerɗen ɓikkon men ta gerɗe ɓikkon mo na yimɓe bid'a kunjago qur'an to ɓe maayi allah nassintaɓe yiite ngam ɓe kunjaki qur'an amma to ɓe kuuray ɓe qur'an ɓe maayi allah ƴaman ɓe hada kalam yambagi an nafham curde yimɓe jotta ɗo importa kalluɗi importa kuuje gal tijjaniya en gal gure feere ngara nasta gure men ɗo mere noon mbiya moftan ɓikkon men ha kuujinaɓe quran ta dokkeɓe ɓikkon mon mo wonayi dow sunna mo lismitaki dow sunna ko wiɗo jangina ɓikkon ɗo huujina ɓe quran kose ɓikkon mon ta dokkeɓe ɓikkon moɗon sam la yajuse hada ya ihwani labudda an nantabi yimɓe fewre ɗo gal lawol huujago quran ɓe konirta en on kuujiɗo qur'an mo hurata qur'an laysa min ahli lquran no dokkitirtamo ɓiya ha allah na o nderi o wonay nder yimɓe qur'an ha allah no dokkitirtamo ɓiya walla ngam yimɓe dokkimo inde goni
kanko hunjini wane kay kanko fe'ini wane kay o nafata on oɗo alka ɓikkon man mere yutabaru min ahli lahwa kam jotta yimɓe wiɓe ɗo kunjina ɓikkon alquran la tara fihim din ɓe ɗon jaaɓe yimɓe biɗa ɓe manani yimɓe biɗa ɓe ɗon gondi ɓe tasbanoɓe ɓiɓɓe adama en ɓe ɗon laɓa bakkude maɓɓe ɓe ɗon dasa sirlaji maɓɓe ɗon dokkirtaɓe ɓiya en hada laysa min ahli alquran laysa min ahli kitabillahi jalla wa ala o limtatake nder yimɓe deftere allah oɗo ɗo waɗa wirdi tijjaniyajo tabliginkejo kay o hafisul qur'an kam ko celle qur'an ta ko cen biɗa dagata ko jaren ɓikkon men ha maɓɓe bihadaf kay mi ɗaɓɓiti bugal yimɓe sunna ɗo mi heɓaya goɗɗo hunjo yo joɗan ta o hunjo ha o maya ta yarumo ha yimɓe biɗa kam ka yimɓe tijjaniya yimɓe gal lesdi feere ɓe yimɓe gal kusiri to walla nano ɓe mbiyata kay kamɓe ɗo wala baɓe a qur'an dagata ko yaran ko ɓe mbiya andi ɓe na andi dina maɓɓe na andi ko ɓe tokkina nufayna famgo deftere allah na wujago nde tan hawta ɓiyen ɓe yimɓe bida intabihu ra'akumullah pinte ngam jurnder yimɓe ɗo ukko nder aybeji ɗo yerɓa ɓikkonji muɗumen yara ɓiɓɓe muɗum hokkita ɓe yimɓe bida min attijaniyin wa min alkuhan nder yimɓe ɓen ɓe lismitittako ɓe kiitaji allah na ɓalli maɓɓe na kuuɗe maɓɓe na aqidaji maɓɓe mimman yahtafiluna bi mawlidi nabi sallallahu alih wa sallam la yajuse an tursila abnaka ilayhim dagata ko nela ɓiɓɓe maɓɓe ha maɓɓe nelda ɓiya en oɗo feere ɓe kay markas ɓe mari cuuɗi ɓe mari annabijo wonno cuuɗina wodi no mahi o waɗina en ngala haaje protocole ji ɗo ɓe kuje banguɗe cooke ɗo na kanjum mara haaje hadi umur duniyawiya la ilaqata biha biddin kay babal man ɗo ñamgo ma mere en jara yimɓe man ma l'école wala mere ñama mere la yajus a merejo na mbiya hokki yimɓe ɓinguel ma mere ɗo na an allah alfitini mbiya go anfusakum wa ahlikum nara ngatani hakkilo yimɓe mere ɗo ngataneɓe hakkilo boɗɗum la tusallimu anfusakum wala abnaakum ilayhim kay jangirde wangigal marwato jangirde wangigal garwato walgo ma mere ɗum arab en mo yima ɗum arab en e to ɗum arab en gam abou jahl na arab jona abou talib na arab jona sayd qutub na arab jona yusuf alqardawi na arab en na mamadou larif en ɓe bolluɗen nane mbiɗen modi ɓe ndentino na ɓe arab en na yambagi an nafhama hada ddin fahman jayidan ya ihwani yimɓe kepti en ngam yimɓe ɓurnal yimɓe fuu mere en ñaama mere waalo mere ko sisi yoɓata yoɓe keɓtiri en ngal laawol man ɓe ngara ɓe nanga baɓe ɓe jooɗo ɓe mbiya tahfisul qouran kay ɓikkon kay ɓe moftiɓe wallahi min jeyima min ɗon jooɗi se welgo ɗume kadi sallamtaw ila ahli l bida ɓe jangi yeeso amin ɗo ɗum ɗo weli noon ɓeɗo ayni ɓe noon bo eɗo kakkilani ɓe hakke ɓe giɗi ɓe kujoɗo se asaye ɓe alat ɓe jata calaje maɓɓe la yajuse hada wallah la tusallimu abnaakum ila nakhshabandiyin wa ila ahli lbida alladina dakhalu fi hadihi l ard wa fi kulli ardi llahi jalla wa ala yimɓe mayɓe joɗinoɓe ɓoyma ɗo kujo dede ko mbawi kujo ha calaje mum ha mallum maɓɓe ɓe janga deftere allah ɓe paama dina allah waɗi ko waɗi ɓe na paamen gal yimɓe garata estira en sey paamen ala wallo boɗɗum ɓurnal men fo yiɗi mere ɗo ɗum aybewol mangol gondagol ya ihwani yimɓe ngara daga baɓe dayiɗe on anda dina maɓɓe ɓe nelda on nayi jaɓon ma hada saybugo nguye babuɗo mallumen ɗo kaɓa min mi wacci kuuje reedu min mi jabde kuuje ma hada on meeɗayamgo kusel on meeɗayamgo nayi wadda luural nanema ɓe giɗi ɓe gaɗa luural hakkunde moɗon kay min nayi ɗiɗi ɓe dokki min ɗo mari jamare noon nayi ɗiɗi na pukaraɓe am na journa o wiya o bo wiya min bonami tamam nanoy ɓe gejjitirtanmi misle hada ya ihwani ba en meeɗa endugo nayi ha wuuro ɗo ba en meeɗa endugo koko anduɗen ha yakeji meɗen ba en meeɗa yergo ndiyam bellam ba en meeɗa immawgo julurde ɓe brique la yambagi an nakun wallahi ila hadihi daraja hanay latuɗen ha daraja banni mbusten banni nayi noy kirseten lay ha gure meɗen ɗo baali noy kirseten lay ha yimɓe ummo ngara baɓe dayiɗe cendana on badu ma yutihi ahlul bida fi badi lbuldan wa yatakatal alayhi lmuslimun julɓe kaɓa dow man bi hujjati ɗum kusel ma yambagi en ɗon ana gikkuji men na semtede
hikkuji men na goɗɗo yatama roko goɗɗo a yasi sakko jaa daroɗaɓe pilmeɓe tireɓe ni maada wallahi hada laysa min alhaya fi shay to ɗum boɗɗum ko ɗum boɗɗum noma goɗɗo temto ka yata sakkotoranɓe ɗum kuuje gaddeteɗe gama ɗum esta yimɓe kadi bo goɗɗo ka wiyayo ka jangirde ma mere ɓinguel man kamɓe aynata ɗum kamɓe kakkilanta ɗum saare man ma se asay be ala ɗo warata tan hakki ɓinguel pamarel ɓuure duuɓi sappo e gele ɗon huuji qur'an la taqbalu ya ihwan ta jaɓe mere sey merejo yaran ha woɗay a wartana maccuɗo mo dokkuɗa ɓiya ɓinguel man wartinagel ma sayuharibuka ibnuk wa yuharibu dinak yuharibu ummata ngel wartan ngel haɓa ɓe ma ngel waddante nakshabandiya ngel waddante nursiya ngel wartande o diina yimɓe ɓeya ngam a hokkitiɓe ɓinguel maman ayine ɓikkon mon haala ɓinguel ɗo catɗum a dañagel ɓe saggo magel ɗo fu mbiya a merejo sey dokkiɗagel yimɓe feere kakkilanen ma ɓikkon meɗen aynen ma diina meɗen boɗɗum qu anfusakum wa ahlikum nara allah cenno renen allah suddu en a sirri ɗo boliɗe cheikh meɗen salih ibnu fawsan hafidahullah en peccini boliɗe dow maje en ɗon darobo dow masalawol man ngam wakkati man fotake asalullah birahmatihi an yuallimana alilma annafi wa an yarzuqana alamal alsalih e noon bo en ɗottoro jawmirawo o timma bawɗejo kanko on woni kisnowo kanko on woni denowo e dena o rena ena sharriji cankitiɗi hande e noon bo o rena wuro meɗen ha fittinaji cankitiɗi be albalaji en ɗottoromo bo o tabitinana en jonde jambe de'ende ha diina meɗen ɓe duña meɗen calaje meɗen lesɗe meɗen kanko on jawmirawo bawɗe mako dow kala ko ɗume fu guroje wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a tariqatahu ila yawmi ddin